Yamde 17 silmaaji 30 Nouakchott, laamorde Mauritanie, e yamde 18 silmaaji 30 Yaoundé, laamorde e Cameroun. Ummu Ba. Tedduɓe heɗiiɓe RFI Fulfulde, on salminaama. Bisimilla mon e o kabaaru men alkamisa kiikiiɗe 14 lewru jowaɓuru hitaande 2026. Toɓɓe mawɗe ɗe e o kabaaru men: Mali, ɓe konunkooɓe halfinaaɓe kisal leydi ndi holliti hannde wonde ɓe waɗi piyanɗe tiiɗuɗe e nder o jemma alkamisa e no weetude hannde e mum ka tawatta ko laaɗe weeyo woni ko ɓe huutori fii yanangol ngal diiwal rewo leydi ndi. Ɗum ko o nokku mo kuliyankooɓe JNIM e gollidiiɓe mum FLA daaki ka sakkitiiɗo. Sahel, nguleendi tiiɗundi waɗi e ɗe balɗe yawtuɗe gila rewo Senegal, Mauritanie, Mali e Niger. Nokkeeli e wuli haa hewti e degereeji e 47. E wi'a Abdoulaye Diouf, hooreejo ngoomu Senegal toppitiingu e kabaaruuji weeyo e Senegal, ndi nguleendi e fillitoto kadi e nder ɗe balɗe arooje. Cameroun, sosiyeteeji asuuji kaŋŋe ɗi anndanooka fii mum 200 yiitaama e nder leydi ndi. Feeñugol fii ɗi waɗi e ɓaawo nde tefoore udditaadi e dow ɗi ngaluuji e Cameroun. Ko ɗum woni toɓɓe mawɗe ɗe. Bisimilla mon. Fay min ni bisimilla mon ka RFI e Fulfulde. Udditiren kabaaru men on Mali, ɓe halfinaaɓe kisal anndini wonde ɓe waɗi hankin jemma piyanɗe weeyo hewɗe e nder e Kidal rewo leydi ndi. Kadi e konu ngu e certini jokkude semmbinde piyanɗe maɓɓe ɗe e nder e ngal jiiwal wonungal jooni e juuɗe ɓe murtuɓe FLA e wallidiiɓe maɓɓe JNIM. Boli Ba, mi salminiima. Mi salmitiima, Umu Ba. Naama, ko adii taw kon woni kabaaru tigi fewndiiɗo e nokkuure Mali? Eyo, Umu Ba, piyanɗe weeyo ɗe jaasaani nayi baɗaaɗe jamma hanki e wiseede gooto to Kidal. O anndini wonde heen fiyande wootere bonni hoɗorde wootere nde woɗɗaani jeere sare nde fiyande wonde saabiima ngaska mawka e nder dingiral ñiiɓirde gollirde gouverneur Kidal. Seede goɗɗo anndini en wonde ko deeƴre haawniinde teska subaka hannde e nder Kidal, ko otooji seeɗa ndoganno e nder sare nde. Koninke gooto anndini alkamisa hannde wonde piyanɗe maɓɓe ɗe toɗɗi ko dakorɗe teeŋtuɗe ete e balɗe garooje ɗe. Ko ɓe ɓurooɓe semmbinde piyanɗe maɓɓe ɗe, Umu Ba. Naama tigi, e Boli Ba, konunkooɓe 200 woni ko ɓe halfinaaɓe kisal fawi juuɗe ɓe, e kañum kadi kuliyankooɓe e fawi juuɗe maɓɓe. Ko noon, Umu, gooto e ardiiɓe murtuɓe FLA anndini wonde ɓeen konunkooɓe nannga ko e sahaa ñannguli maɓɓe nder gure keewɗe Mali, baɗnooɗe ñande 25 lewru nayaɓurdu faltiindu, yaadude heen e wallidiiɓe maɓɓe JNIM. E wiyde jogiiɗo konngol FLA, Mohamed El Mawloud Ramdan, ɓe nannga ko e hare kono ɓe ngona siwlaaɓe. O anndini wonde ɓeen nannga, o anndini noon wonde ɓeen konunkooɓe no e jam, kadi FLA naamnaaki kaalis ngam jonnitde ɓe. O ɓeydi heen wonde konunkooɓe nanngaaɓe ɓe mattinto ko acciteede e tuuma kaaldigal, kono hol ndeen e hol sarɗi jogiiɗo konngol murtuɓe FLA o anndinaani. Kono haa jooni taw Umu Ba, laamu ngu habraani e nanngugol ɓeen konunkooɓe.